Baabu 159, e kitaabu 6 toujours, darsu en ka Riyadu Salihin. E ta'jilu, yawnugol qada'i dayni, yoɓugol ñamaande anil mayti, gaay mayɗo on, yoɓangol, wal mubadarata, e hittingol, ila tajhizihi, faade e hebilgol ɗum, ila an yamuta, haa faade, illa an yamuta, si wonaa o maaya, e faja'atan, par surprise, fa yatruku, o acca, hatta yatayaqqana mawtahu, haa o fellita fii mayde makko nden. An Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata radiyallahu anhu, anna nabiyya, nde Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, awa ɗo nafsul mu'mini, wonki gomɗinɗo, mu'allaqatun, hino wengire, bi dayni, sabu ñamaande makko nde o ñawli ka qabru makko, hatta yuqda anhu, haa nde yoɓanee mo ka aduna. He, Allahu akbar. Enen on nanay ɓen inna, ta ɓiɗɗo gorko hulu keri, hula ñamaande. Awa gasi. Si tawi o waata ka o hula ɗi ɗiɗi kala, ko mi wasiyotoo mo, ko yo hulu ñamaande nden, awa o suusa keri kin. Sino ɗum ɗiɗo ɗiɗi kala ko hulɓiniiɗi. Ñamaande no hulɓini, musiɓɓe julɓe. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Husayn bun Wahwahin radiyallahu anhu anna Talhata, no Talhata bun al-Bara'i bun Azib radiyallahu anha, marida, o nawnuno. Fa atahu nabiyyu, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ari mo, ya'uduhu, himo ndaara mo. Fa qala, Nelaaɗo maaki, inni min, la ara, mi yi'aali Talha, illa qad hadasa fihi al-mawt, so wonaa mayde nden fuɗɗike e makko. Fa adinuni bihi, yaananee lan e makko, wa ajjilu bihi, yawnon e makko. Fa innahu, ko woni, la yanbaghi, haananaa, li jifati muslimin, o ñaare julɗo, an tuhbasa, nde o jogitetee, bayna zaharanay ahlihi, hakkunde ɓeynguure makko nden. Rawahu Abu Dawuda. Ko Imam Abi Dawuda ko filli hadiisi on. Wallahu a'la wa a'lam.